non don bandiraɓe musidɓe tedduɓe yewoɓe aya o habride pindi tv ko salminde mon e juurade mon kono kadi e weltanade mon e kala saaha wonino min jewnino mon no feewi won gonɗoɗo e plateau e kanko jalnata kam kono ko salminda hilfaɓe diine hilfaɓe aada to ɓe goni enoɓe goniri ɓe calminama ɓe juurama beltanama ha woni gon kono en calmini gala cheikh oumarul fouti yutal koɗo adama aissa ilimani sirie samba demba ari mouhtar koɗo subaka joom wuuro nangue e hooro kenen calmini touba Tiwawon Ndiassane Layen hay chrétien ji en calminiɓe nde wonno enen ndendi ko batten ko kono en calmini kala dawoɗo e pindi tv tigui dow tan ha less caméraman uji ɗi technicien ji chauffeur aɓe galle ɓe kamɓe foof ɓe calminama en jewni on jewnino amen min jewnino mon kono min garti émission mon mawɗo Ganndal Thierno Mody Aidara tanum nelaɗo ceerno ganduɗo ko arata kaalo ko iwata ceerno soyno yiiɗe kono ko yette e jaɓɓe ceerno men Thierno Mody Aidara nanɗo e plateau he ceerno men a wiyama assalamu aleykum eyyi waleykum salam wa rahmatullah Khalid a haali gonga noon mi yewnino plateau min e hoore mi yewnuno plateau wawi eɗen andi haajuji wallahi eyyi en jeeya koye men haajuji noon nangga saaha eyyi mi salmini kala daaro pindi tv debbo e gorko hilifaɓe diine foof salminama en calmini ceerno men sehil men Sérif Matar a faami sponsor men Amadou Louti Ba wallahi a fota haalde te a haalani wallahi ala koye makko paami mo woppano calmina ha par mi salmini ceernam Amadou Louti Ba ceerno men tan eyyi ala woto fot moƴƴere tan no wawi banggue ma ala min ko ceernam Khalid ala daguilaɗa haala haalanimo ala min alani kanko waɗanmo mention spéciale mo par ha calmina mi ara e sponsor men noon normal eyyi mi yewninoma noon en mbaddat noon way sa yeyi to mi yewnete Khalid sa yeyi to mi yewnete wallahi tinnoɗa e hoorema noon aɗa andi kaso kam Khalid tinnoɗa e hoorema no fewi nodde sutorin moƴƴi e mum eyyi to gonnomi hay goto andano tinno mi arte jaam tan sinno neɗɗo kala ko andani goɗɗo o haala e plateau nen gurnam ɗam welata min mi wajotoma tan ala kono jarano wajade mi wajotoma tan aɗa andi kaso hay sinno ko yontere no muusi non kono ceerno mawɗo jogoto secret aɗan ko wiyete secret d'état an wawi jogade secret d'état eyya pourtant min won ko gandanmami ko heewi ceerno mi jaɓata haalde ɗum e plateau he kasode jeeyaga hen min kala gandanɗa kam kaso jeeyaga hen Khalid en calmini sponsor men ceerno Amadou Louti Ba comme no kewmi wirude ni tan kala mo ganduɗa aɗa yiiɗi toɓɓanede walla aɗa yiiɗi ƴeewanede walla aɗa wonde e rafi walla aɗa yiiɗi resde aɗa ronki walla aɗa yiiɗi resede aɗa ronki jokkodire ceerno Amadou Louti Ba numéro makko nan ɗon yawta e less écran he walla tawama to to nande ko min e ceerno Mody ƴetti garanti o te guila ɗalɗen ɗum haalde ha joni ceerno hay goto noddani men wi noddimo waɗi démentir alhamdoulillahi rabbil alamin te kala ko mbiɗama yo waɗane somo wawi o waɗat so wawa mo wi tawi ko gonga de ɗum mi wawa ɗum wadde noon ceerno Amadou Louti Ba kanko woni sponsor officiel Ganndal Thierno Mody eɗen ñaago kadi heddiɓe saabu Allah yoɓe gar ɓe mbaɗa sponsorise émission ji par ce que affaire o ne muusi ceerno Mody eyyi Khalidou ko noon tigui aɗa andi hande ligguey saaha eɓe jiiya Ganndal Thierno Mody no wayra Khalidou ko ayi émission ko sponsor uji nagui wallahi guila e ñantugal kala guila e ñantugal foof tout ça a faami kala ko ɓe ƴeewata nder pindi tv ko sowona sponsor no wawi fuɗɗade wallahi way no wawi yaade ha ɓooye darto par ce que no muusi ndah no muusi fereji no muusi ceerno Amadou Louti Ba noon en calminimo en juurimo en beltanimo ha woni gonga en calmini dandanaɓe foof en calmini ceerno men ceerno Cheikh a faami e faro en kam foof ɓe calminama Ganndal kam ko toon woni wallahi an ƴetti garanti min mi ƴettanta hay goto garanti garanti waya way kala to ceerno Mody dari wi mi waɗi garanti oɗo ya quelque chose wallahi te gila kalɗa ha joni hay goto waɗa wiyani wona te hay goto wiyata kam noon ndam min mbaɗa andi kala mbo nangodiri so Allah lamɗo jaaɓi caɗele ma kam o fewdo ɗum wadde nodde ma oɗon mbawi noddude ceerno Amadou Louti Ba numéro téléphone makko nanɗon yawta e less écran he kala jiɗɗo tan ƴewanede walla toɓɓenede hay so tawi ko caggal leydi gonɗa walla aɗon ɗo aɗa wawi noddudemo o toɓɓatma o ƴewanma so haalnima tan ma andu ko haalanma ko gonga walla liggueyaji goɗɗi ko ganduɗa aɗa yiiɗi o waɗanma o wama o yiɗano publicité sinon omo yinno publicité ma waɗane vidéo ji o yaaha e laddeji photo makko waɗe eyyi kono komin mbaɗata hay kanko softani hen mo minen poursi tan emin mbaɗa ne wonno ballal makko ne ara no fewi e émission he wallahi Khalid nan ɗon kono ceerno ko foti haalede ko ne heewi ko yawti ko kadi ne heewi par ce que ne wonno en mbayri arde kono en jubbade hen seeɗa tan ɗo to leydi ndi tolni oɗo saaha aɗa andi politique o dilli no fewi par ce que yimɓe payi koye suɓgoji walla mbiya élection ji ɗi ganduɗa ko pour suɓade goto foof suɓo député mum kono ceerno élection o ne heddi ko heewi kono coowo fuɗɗima wadde wara o kadi fuɗɗima wadde sukaɓe puɗɗama waɗede détourné marche uji puɗɗima hewde manam oɗo saaha so tolninoma ɗo aɗa hewno wadde message uji badde fayida ceerno Mody holko mbiyata jeunesse o e politicien ji ganduɗa ɓe tampini yimɓe ndi ɗo leydi ceerno Khalid kam kalton jeunesse o ɓe tiit koye
ay min kalid weli haalnude nanowo no furo malano furata koye hoore walla weli haalnude miijotoɗo kalido hande jeune uji ana walla neɗɗo ha wona député ha jooɗo ko waɗanma mbayramo nande wallahi sa noddima heɓatama change numéro tawi ɓe mbiyata ko député wonino ɗo ko mbiyata ko député askan wi manam poɗɗa wonan ɗo ko leñol ngol gonanaɗo wuuro ma gonana wuuro ma wawi wa wuuro ma jiyatama a fawta toon koyngal ma sana élection an élection cohlata kam e grève an élection cohlata kam e grève e noddude ɓe jalte mbaɗen mars wallahi joni kalid min mi nodduma mbima kalid jalte mbaɗen mars ñalawma kaƴa an jaɓɓa koyɗe ma gila Thiaroye ha nder ville min mi ara mi gara auto jaro 60 millions kalid an wattinto arde te min wattinto arde gardata e garde koruji ma kalid so rakoromani fuɗɗima min mi naate otam kalid so weddodire kaaje fuɗɗima min mi naate otam garde koruji ma danduma garde koruji danda kam kalid sam nangama ma jogui avocat ji an neɗɗel bolle puyɗe ngel sa nangama ala avocat a yawtinte direct wallahi a faami ay kalid jeunesse o yoɓe pin a meeɗa yiide politicien nangaɗo e mars waɗa déféré walla gañiɗo hen walla mayɗo hen est ce que ƴewtinimon politicien tan mayɗo e manifestation ala watta ha jaam ha aduna ñifa wallahi a faami wona sa ƴewtinimo vaurien ji tan mayat hen kalid ay min neɗɗo min sa welama an nanguira kam vaurien way min mi nanguirta hooram vaurien gon kalid wasde tahtama dañde valeur neɗɗo dañ valeur ganda intérêt ma ay ɓe wulloɓe ɗo luukoɓe ɗo ko intérêt mabɓe intérêt mabɓe par ce que a yiyat haɓoɓe joni e politique janggo jiyaɓe jaada ɓe jaada kamɓe noddodira téléphone kamɓe gandodira e koye mabɓe kawrata caggal leydi a faami eɓe jooɗo hôtel aji nda kalid saaha jiyade politicien jooɗiɗo wiyo won secret ji gandumi toƴete secret ji kamɓe joddoto woni waɗi wonɓe ɗo ni ñanda Macky Sall ɓe mbiya ko opposant taw jamma foof eɓene paale gonga de ɓe kumpodirta hay ko Macky hirti eɓe gandi a faami ɓe mbaɗa yimɓe radio ji e télé mbaɗa yimɓe radio ji e télé e sukaɓe gandanɗa kalid e mbaɗa influence sukaɓe wallahi a faami leydi ndi no muusi naggam sangam kereb solution ko jalte beddo ɗon kaji ɗum wona solution walla janggo jiiyaɗa duttoɗa gonda e makki taw sukaɓe kaɓanimama ɗo ha kalid ay min hande sam wone galle an gardoɗa galle o min mbaɗa yiiɗi galle o yaara yeeso so miijima hen feere mam nodde kan wima kalid est ce que taw waɗni galle o yarata yeeso so tawi aɗa yiiɗi galle o yaara taw mbaɗa yiiɗi galle o yaara yeeso way mi jotta ko mbaɗa haaɓo kalid pour galle o yana min mi ƴette manam somi faami ko jiɗɗa haala hay opposant ji normalement eɓe poti wawde joddade e makki ɓe jewtude e ɓe jewtida ɓe jewtude e makki ko nawrata leydi ndi yeeso avancement sénégal way kalid joni leydi ndi foof koko muusi hay farine ɓeyɗima kalid manna mana mbeɗum ñamdomoɗa yoɗani ɗum kaldata koye makki wadde ko déclaration ceerno est ce que sikkani oɗo saaha mo yimɓe tolni so makki yeehino élection député sa rena est ce que o gagnetake kadi comme élection jewto par ce que leydi ndi no muusi ceerno foof ni séri est ce que c'est le bon moment pour makki yaha oɗo saaha élection kalid ay par ce que foof ni séri wartete foof no séri ko gonga way ko mbiyannomomi ko ay makki ko almudam waymo tiiɗi hoore ko almudam min ko conseil mbaɗanmomi o ay kalid neɗɗo hoto wat dépendre hay goto manda nani kalami ko manda kalami ko hande kala ko muuse leydi ndi ken waɗɓe dépendre guureji goɗɗi gueruji wuuro so waɗi guerre tan a tinat ɗum e poche ma manam wadde seeɗa o ko séerele ñamele ɗe wona e makki mais kadi guerre goɗɗo mbaɗɗo ikkere no beele to ummoto gaz to ummoto wadde ceerno yimɓe nani tolña makki so waɗa saaha eɓe mbiya président o liggaki affaire o ni séeri taw wona kanko wona e makki ko crise général crise mondial a faami ɗum noon no foti mo findinde kankeɗi kalid ɓe leeliɓe 100 métre warɓe yimɓe ngala nafoore kalid yo fewndu hectare uji kalid eɗen ndema beele kalid pewden usine aji kalid natten wadde dépendre hay goto leeliɓe kasoɓe ni ñaama ñalawma 150 200 non bonna kalis men tan dépasse mabɓe ɗe goto non bonna dépasse men kalid ay neɗɗo hoto wat dépendre hay goto kalid min mane mbaɗme dépendre e ma joni sa fini ama e no mbaɗen mi halkotako so galle ma suumi gallam sumata ɗum tahi kalid neɗɗo wat feere dañana hoorema te enen Allah no barkini leydi men kala ko toɗɗa leydi adda ɗum est ce que wona ɗum fuutankoɓe puɗɗi famde joni par ce que joni sa yeehi Fouta
ayat eɓe ndema maaro kono eɓe mbaɗi ko wayno horke jere walla ko taari horke jere en ayat joni eɓe mbaɗi ko wiyete mi anda gueseji tan tawne waɗa ɗum ɗo almuda mo waɗi ɗum toon wona almuda ma tan noon wona kam tan waɗata ɗum toon taw on waɗi toon ko wayno grillage uji eɓe ndema toon suppome basante en fof joni sa remi to maaro a natat e nder jardin he tan itta lujum ngara lujum ma ngara ñama an dépassement sa calcule ɓurata temdere mum tawi sa ƴeewi banggue horke jere o manam kamɓe ɓuuri men moƴƴuɗo lujum bom enen Dakar wona gotum nda kalid min guila mbanmi conseil kanko ko jaaɗo o wi wanni mi waɗa utilisé conseil Thierno Mody o Macky Sall wadde utilisé resa haaldata e Marème Faye Sall wadde a faami goppam Macky joni yoɓe yo Macky tinno saabi Allah ɗum kam ñaaguiɗo ɗum yoto wat dépendre hay goto kalid mi haalanma hunde e pétrole est ce que aɗa andi Sénégal ko wonɗo koye pétrole ala bom riisi ko joguiɗen e pétrole ko riisina bom ngala ɗum waɗa dille ko fate pétrole kadi kone tout Sénégal gandumi kalid mi won maîtrise Sénégal a ɓoyɗo noon ceerno mi ɓoyɗo ambi mawɗo wona Allah wayno ɓoyde Allah wallahi a ɓoyɗo anani wallahi kalid gurdam serram ɗam ko ɗum noon hoto mbaɗen dépendre hay goto mbaɗen feere mbatten remande koye men caggal enen sen mbaɗi ɗo guerte no yaha mbaɗi beele no yaha sen mbaɗi way haydara fof addoyte tan fof addoyde to goppen politicien ji non min kam kalid par ce que Sénégal kam surtout Dakar fof ko politique radio ji politique télé ji politique liga ko fate o haala liggey kam hay goto haala no jeeya ko tardin leydi politicien uji no jeeya ko tardin leydi na hande suka fotɓe liggoyade mbaɗaɓe rassemble mbiya gaare beddodiren kaaji elle hangaɓe haali gonga de haali gonga a faami kalidu politicien uji ko oto panɗo tan kala mo duñƴa ha huuɓi woppuma hoto jaab ɗum kalid min mi jaɓta hay goto waɗa kam utilisé hay sam ala hay goto watta kam utilisé kamɓe fof walla ko certain tan certain bo an ka aɗa andi boyji mbiyanmi ɗi boyji ketanteɗi no conne otoji ha boyji ganduɗa hande jooɗo mbiya mbo jogui secréta ala hay goto secret ma aduna ñif secret yaltata te kadi wiyoɓe cuuɓe ɓen mbaɗe député ji ɗi to assemblée est ce que a yiyani wonɓe ganduɗa eɓe mbaɗe député taw ɓe kandani hen ceerno par ce que député kadi aɗa foti haɓonade wuuro ma so wuuro ma ala dispensaire goya ɗum so wuuro ma ala hôpital goya ɗum so wuuro ma ala école goya ɗum assemblée to kono woni député ji ganduɗa soɓe mbaɗama élire nden ɓe mbayrata sah andude caɗele wuuro mabɓe eyi kalidou sam haali kin mbiya kam gonduɗo e Macky Sall Macky fodde makko e fulɓe o waɗi manam fodde Macky e fulɓe walla o waɗi hande député ji nufoti goni Haal Pulaar exemple totalement député hande bureau ji holɗin bureau ji jata tawa toon Haal Pulaar wona toon chef wona directeur walla PCA ministre uji ministre uji wiyaɓe mbimami ɗum kam mi jaaɓi a faami wayan kaaliɗo an hande a watte ministre gona Madina Diaƴɓe naajo way ñande mbaɗɗa ministre nen mbayrata Madina Diaƴ terrasse ma mahata toon joni koɓe dañi ay o galle woni galle kaaliɗo to kaaliɗo wayri toon guila duuɓi sappo walla duuɓi nogas wa wuro ngo no galle feecima wa wuro ngo no farnoroma te ana farnoraki wuro ngo kaaliɗo goppaɓe toon e caɗele mabɓe an sa gueɗe ɗiɗi nawanma e wuro ngo campagne yonta walla jeanaysi jaha toon pour duwa aɗan leeli almadi aɗan huuɓa kilimaji ma autoji ma fof kilim goppa fuutonkoɓe kaaliɗo wallu wa wuro ma manam la somi faami Macky systéme o waɗi o walli kono ɓe walli ɓe ballani par ce que hande an so tawi ka jumanajo a woni directeur général normalement aɗa foti wallude jum min mi walla Madina Diaƴ so tawi komi mbaɗaɗo élire oya walla Ciloñ oya walla ngo wuro oya walla ngo wuro so ɓoyi waɗa développé mi faami so ɓoyi waɗa développé wona Macky tan yahata wuro foof ni walla wona Macky yahata wuro foof no walla a faami boyamo emin kewi komin waddat way ƴewn hande no waɗi Agnam Farba kalden gonga almudam Daouda Dia ƴewno waɗi Bosiyaɓe ƴewno waɗi Horkadiare hande rewɓe toon nan liggo zone uji nan liggo kaali toon Sénégal tolni woɗɓe wonto garata Fouta kam a ara ɗo ganduɗa tigui rigui kamɓe eɓe jogui ɗo ɓinguel mo ganduɗa nan liggo e gouvernement kono wonto garata kam wuuro ɓe mbima ɗo ko wuuro kaari en a hersat sana kaari ñiɓa toon terrasse makko waɗa hen karo ha yooɗa août ara Dakar lelo a yiita suka makko ɓesgu makko hay goto te gonnoon wuuro toon bammakko jibina toon mawni toon nehi ko waɗi importance kalta mboɗo andi ɗo kam sen ñiiɓiɗo en jaltata ɗo aɗa yiiɗi wonde député walla yiiɗa holon min la ilaha illallah kalin madanda député
poɗɗa tottude député tan woni baɗɗo maîtrise Sénégal kaɓontoɗo leñol mum kaɓontoɗo leñol ngol kala min mi waɗ maîtrise Sénégal a faami eyyi kono tawi ko haɓanade leñol mum kay Abou Diop en nanɗo holon Abou Diop en nanɗo gelongal ba en nanɗo Kalid gelongal en ko Mourtannaɓe ala kono ko Sénégal kadi ala gelongal ko Mourtannaɓe eyyi kono haydara foof ko maya wona keerol Abou Diop Kalid Abou Diop woppi ɗum e radio makko o waɗani maîtrise Sénégal Abou Diop min ɓuri ɗum wadde maîtrise Sénégal fof député kay Kalid won hanɗum mbaɗa yiɗi te mbaɗa wawani Kalid non noon ceerno men ceerno Mody Aidara tarum nelaɗo ceerno en jaltat seeɗa politique o garten ko fate banggue culture aɗan ko ɓooyani ko hono Elage Baba Beydi Mal eɗen calminimo eɗen mbiyamo kadi joyeux anniversaire Baba Mal o yehino to to Zénith o noddino toon kono sa yi ɓiɓɓe fulɓe jingui ɓiɓɓe fulɓe gaari o waɗi toon ko mbiyata ko plein o hebbini ɗum ha heewi en jii toon waɓe no advise en waɓe no Waly Seck en kamɓe fof ɓe gaari ɓe jingui holko mbiyata eko way noon eyyi ɗum noon tawɗa an a woppani haydara hay culture haalate kaali ɗum noon ko victoire fulɓe eyyi ɗum noon ko victoire men eyyi bammal ɗum tawi mbimi leñol ngol yoɓe duttu bammal teddungal wallahi ndeysa a haali a haalti kam hotoɓe pat hawnanne kees e mbiyoɓe ruttamo teddungal mbi hommage à bammal hommage à bammal wallahi ndeysan kala to pulago haɓanteno o darima toon haɓani pulago seydi mal wallahi ndeysan hande a yiyat ɗemde goɗɗe mbaɗa organisé ailleurs kanko wi ɗemgal pular kala to neɗɗo waɗi wawi wadde organisé ɗemgal makko mamno toon ɗemgal pular wallahi te bammal kala to dari hay sino ko Angleterre ko pular yimata te ko pelin waɗat guite fermé amini tubakoɓe wongo amini espagnol uji wongo wallahi ndeysan Aissa Diallo wat hen 15 000 francs a faami yeela hande hay tubakoɓe mbatte fijirde yeela gonga wallahi ko gonga ndeysan hande so wonno 190 o fof ko bammal waɗi ɗum kanko golli ɗum dane leñol tigui hunde kay mbaɗanmomi balame ala noon ceerno ayi hunde ala wat sesta neɗɗo watta haalata ko feewi e bammal yimɓe fof ɓe belto Layla en Aissa Diallo en kamɓe fof ɓe belto Abdoul Boussé en Fouta men Diango hande soɓe jeewi ɗum kamɓe fof ɓe beltima mbiya kadi aɗa waɗa balame bammal mi waɗanmo balame Kalid ko bammal waɗi nda Kalid hande sa ƴeewi Zénith go nawa yodde eyyi wonko manque hen Kalid Zénith o jawtuɗo wonko manque hen ampagay non ceerno ɗum kam wawa wonde Zénith oɗo jawtuɗo kam zéro faute yimɓe gaari jimiɗi beeli o juurama nalankoɓe notima France naɓe fulɓe wonɓe toon ɓe jingui sara hulleɓe jingui hay jolfuɓe gaari jingandemo ayi hande won sernaɓe wonoɓe télé no mbaɗa émission Kalid ɓen fot nawede nawede holto Zénith ko sernaɓe mbaɗa Zénith la ilaha illallah mbajo yimɓe Kalid mbajo yimɓe taw ko sernaɓe wonɓe e télé eyyi firotoɓe comme oustaz Fadel holon oustaz Fadel sehilamo on ko actualité haalat oustaz Fadel i o ceernaji pirotoɗo e télé tan mbiɗa Kalid e noon o ses tan ceerno tawi ko ceernaji pirotoɗo e télé bammal ne foti kala nde yaha Zénith nawata pirotoɗo e télé o wawi nawde oustaz Fadel eyyi Kalid oustaz Fadel ko wiyanma ko ñande foof sa yalti nana ceerno goɗɗo mbiɗoma noon way ko Thierno Mody wiyata ko ala goɗɗo ceerno mbiyowo noon gon wala na gon wadde tan somi faami ko jiɗɗa wiide ko oustaz pirotoɗo e télé ko an honon goɗɗo ceerno oustaz an Kalid oustaz Fadel en ɓeɗo fof min ɓuuriɓe beus joni aɗa kajiɗo baba nawma Zénith usta e lawol Kalid mi jooɗo mi waɗa animé Zénith go kono Zénith ala firade mi waɗa animé Zénith go Zénith ko jimri woni toon en gamri actualité Kalid min hay gamri mbaɗa wawi hen firade hay gamri mbaɗa wawi hen firade way noon eɗen mbiya ɗum félicitation eɗen mbiya ɗum mention bien mention spécial en beltima e bammal en beltima kadi e advice dak ko ɗum woni jinguere wallahi ɗum yinnoɓe yaadeɓe jahani Allah hoddirani neɗɗo kam kala to café ma sigga ma yaroy ɗum way so café ma siggaka a yarata hoto ŋiñ hoto yennu holko mbiyata tan ko question par ce que ceerno Mody woto woppo haydara te kala ko yimɓe kalata e commentaire uji walla ko yimɓeɓe kalata less so normal yimɓeɓe kaala ɗum dow mbete ma waɗa commentaire yimɓeɓe paama holko mbiyata yimɓe wiya bammal walla ne jeune talent ji ɗi souvent
te pourtant heɓe ko hande kanko waɗi ɓe produire ay zénith o e jawtuɗo o nawino ɗo baba haadi e mama sohna ba zénith oɗo yiiɗi noon nawde MC Mody en Allah hoddirani zénith o e jawtuɗo wonɓe o nawno hande sa ƴeewi baba kanko tan woni ɗo rapport o no yiiɗi waddude e baba waɗo théâtre o no yiiɗi waddude e baba jimowo no yiiɗi waddude e baba e so hande baba fotono ko yurmede elie ko no wiye baba wallani jeune talaji ɗi aɗa andi oɗo Khalid ɗum kam min mi kala biɗo ɗum e yeesam ken kawo aɗan ko tawi eɗen kawa nda Khalidou bammal ko baɗɗo prouvé avant tout d' abord eyyi ko baɗɗo prouvé nanka FM holo jeeya radio kanko a nan toon sponsor ala sponsor luyde fleuve luyde fleuve manda po festival bammal mo waɗa Podoro ɗum noon ala to ronki ɗum wadde way ko Fouta waɗa ɗum Boulevard du fleuve Fouta waɗa ɗum décor aji men yalta wallahi cosaan yalta zone uji o wannaɓe concert aji gon walana gon an hay série mon won théâtre goto a yalti hen jeewo bammal yalti hen eyyi o joui hen on wallani o walli image makko tan a wawamo yobde image bammal tan wawi yobde bammal gonga a faami min noon joni ay foti zone uji o wadde ɗo ɗoji tan diyoji e waɗaniɓe clipaji et cetera hay sa ƴeewi clip que Ba Mody o MC Mody o omon dari hen wallahi image bammal hay goto wawamo yobde gonga a faami Kalidou bammal wawma defande maaro ha ɓenda fawanma ha para ruttono ñamminma ala wawa wonde de ya hayti ñammin hoorema wallahi hollima lawol te so yaltini album so woni album international ko yeete international o yeeta ɗum national o yeeta ɗum ɗo enen patten ko envoyé téléchargé nelɗam so bammal keso nulɗam so bammal keso o sa ummima gueɗe aɗa e joni ñingamo bammal wallani leñol an ko mbaɗanda leñol ngol walla ko mbaɗanda bammal ko mbaɗanda bammal walla te mi yi bammal waɗi ɗo concert aji e nder Fouta ɗi ganduɗa o waɗi ɗum ko gratuit pour kala ko daña e concert he kanko o waɗiri ɗum gratuit mais watte entrée so waɗama entrée kala ko daña hen mahire école walla mahire dispensaire pour ngon wuuro ɗum min mi yi ɗum armi haalama Kalidou hande concert bammal exemple 6S walla grand théâtre yimɓe sappo garat jeetatoɓe fof jiɗna 200 billets jiɗanade gratuit an mbiya aɗa walli walla ceerno haali gon ay Kalidou wamin Abdoul Bousso en fof gratuit wallahi gratuit miijaki tadde billet gonga Kalidou bammal ko foti ko wadde waɗi ɗum ceerno ay bammal en mbaɗnan émission spécial taw spécial tan bammal e Ganndal Thierno Mody par ce que Thiad wi kam keddoroɗen ko 2 minutes aɗa ken yewninoɓe haala minema eyyi mi yewnino haala kono haade nden ceerno en calminat tan sehila men ganda ko yeeɓoɓe oɗo émission hono mama Yumma Aïcha Ba toon to Philadelphia mama Yumma Aïcha Ba Philadelphie mi salminimo no fewi kono en calmini hen kadi Demba Gaye sehilam Demba Gaye dendam gonɗo toon to France jeeyat toon to Siwre kono tokoram Kalidou Thiam mi salminimo mama nen lelɗo si toon to Mantala Zoli e seyram matelena kamɓe fof ɓe calminama tanum Thierno Mody en calminimo no fewi nen lelɗo kono sehil men ceerno men Sérif Mouhtar Ba en calminimo Eva Ndiaye Doula en Ibrahima Barka Ba kadi salminama bébé Aïssa Philadelphie kamɓe fof ɓe calminama Thierno Mody tawi wonmo jiɗɗa hen salminde calminen kadi ceerno Ɓeybou Ba e Madina Gounass naɓe Mamadou en jaatige men kamɓe fof ɓe calminama ceerno mo jiɗɗa hen salminde haɗen uddude eyyi ka calminɗo ɗo neɗɗo mawɗo nen lelto wallahi ndeysan neɗɗo moƴƴo ayi Kalidou moƴƴere ko moƴƴere tan wallahi ndeysan nen lelɗo mi salminimama mi juurimama mi weltanimama eɗen ñaago Allah yo Allah waɗe makko cellal amin ya rabbi ndeysan yo Allah waɗe makko cellal en salmini boy men Doro Congan boy Doro ñande fof komin waddu mina makko ndaw mo heewi bétisaji wallahi Doro Congan no heewi bétisaji ñande fof foto artirede mi ñagonomo intervention o jooɗo a faami e kawsi en Kalidou hettoɓe Ganndal Thierno Mody kamɓe fof tout ça en mbawaɓe salminde a faami mairam si en et cetera kono awen ceerno Amadou Louti Ba sponsor men officiel numéro makko nan ɗon less kala jiɗɗo toɓɓanede walla jiɗɗa tan huuɗo ko mbaɗaneɗa nodde mo numéro makko nan ɗon suuɗaki mogguinaki ceerno mi haalama hunde ka anda e ceerno Amadou ganda ɗum hande ko sekkere noon wonno hakkude min e makko est ce que aɗa andi omo yawi yaltinde neɗɗo kaso neɗɗo uddaɗo ceerno Amadou boni hen la ilaha illallah son jokkodiri taw ko hande suba ke ceerno sa uddama kaso aɗa dañi jantil ɗum an Kalidou ko yaltinma ko cikka ko mere kono ceerno min nawa haal tan ala hande sa sokama kaso aɗa dañi jaltinɗom an ke ceerno aɗa no ponnoɗa wadde woɗo ko mbaɗɗa hunde gujja tan betema ya kaso o wawma yaltin ananani ko mbimami ko
an kaali normalement wona o saha fotanoma tawdo aɗa waɗa émission wona cahan yaltinma en calmini Thiatou Walo kanko wonno e technique e no fewi wat feere noon mbaɗa moƴƴere kaaliɗo moƴƴere no moƴƴi émission mon Ganndal Thierno Mody Aidara wonno ha ɗo e Pini TV aɗa bil aɗa salade aɗa ɓuuri firtude aɗa ɗeɗo balɗe inchallahu rabbi on calminama Baye